Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dundi Baba Adama nde min bismi mon e kelle gadande robindo jayndeji alarba nayi lewru septembre 2024 bismillah mon e robindo jayndeji puɗɗortoɗen koye jaynde le quotidien article koye mortal combat acte 2 ko yitno e motion de censure ɓe mbi ko motion de censure ko yitno e wonande caggal nde ɓen ɓe ganduɗa que président groupement parlementaire mo Benno Bokk Yakaar Abdou Mbow holliti ma tottu mo ganduɗa que président de l'Assemblée nationale mbiyen président gardiɗo bowal gendira leydi Sénégal mo tottu ɗum ko yiyete ko motion de censure beele yandinde gouvernement Ousmane Sonko ɗum de ne wayno waɗama déposé guila ñande altino oɗo saaha kay ne wayno kamɓe benno ɓe mbaɗi haralde beele tigui wawde gonɗinde ngal jaɓɓal kono noon ɓe garti kamɓe le quotidien guilay hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗi ko ɗum waɗi ɗo e nder leydi Sénégal kono ɓe garti oɗo saaha kanko hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne wayno holliti heeɓi tigui wonande oɗon ɓatake tawi yitno koye calogol momtude Haut Conseil des collectivités territoriales kamɓe conseil économique social et environnemental kono jayde le quotidien arti ha joni holko wonata janggo mo ganduɗa ko ministre kalfinaɗo eau et assainissement Cheikh Tidiane Dièye jayde Vox Populi ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti wonande heeɓi tigui oɗo watake tawi ko waɗi ko yiyete ko waɗi ne wayno to banggue il prend acte ko yitno wonande oɗo motion de censure mbiyen oɗo suppression Haut Conseil des collectivités territoriales comme conseil économique social et environnemental mo laataki kanko hoorejo leydi ndi o arti hen kono ɓe garti e président groupement parlementaire Abdou Mbow yiide kay wonande oɗo saaha Benno Bokk Yakaar e wondiɓe mum ma joni daro wadde ɓodde beele samminde gouvernement bo Ousmane Sonko jayde Vox Populi arti hen ƴeewen jayde l'observateur arti koye Diomaye et les noddi de la décision des 7 sages ɓen ɓe ganduɗa kolletino kay dokkimo feu vert ñande sappo e ɗiɗi lewru septembre on wayi ha joni wadde dissoudre walla samminde assemblée nationale ɓe garti noon kamɓe l'observateur hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko sage uji jeeɗiɗo hokkubemo ngal pellital ngal o wawata wadde ƴettude beele samminde assemblée e kanko hoorejo leydi ndi won haala kaɓe cuuɗi kawa haalani ko kanko hoorejo leydi ndi kono ɓe garti omo ganduɗa ko Ousmane Diagne o arti e alhaali nonas kono kadi o yamiri ko yitno e wonande procureur de la république ne wawata tigui ha joni ƴettude peeje beele tigui wadde losko ngo luggiɗinade hen ha ande holɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa ene tawe toon to onance hakkude Cheikh Tidiane Dièye kam e gonnoɗo directeur général pollaɗo Cheikh Dieng l'observateur arti ha joni ko yitno e wonande caɗele to banggue wonande lawol hakkude oɗo professeur de mathématique kañum e élève aji mum ɗiɗi en ƴeewoy to jayde libération arti koye to banggue fiscalité ne wayno ɗiɗo cuuɗi gollorɗi ɗi laamu ha joni namdoto koppereje yobde ko yiyete ko fisc ne wayno ɓen ɓe ganduɗa ko nduɗo suudu gollorɗo yiyetendu Auchan hande de ko kañum waddata yami garmi gara hakkude mum e laamu ngu to banggue toon to tribunal ne wayno e yiide jayde libération oɗo saaha to banggue Auchan kañum ne de ko kañum tigui joofa peɗeli taw ana jogori yobde koppereje kewɗe e yiide jayde libération kono ɓe garti omo ganduɗa ko Ousmane Diagne yamiri procureur de la république nde wawata luggiɗinade e losko to yitno noon e caɗele onance ƴeewoyen jayde Sud Quotidien arti koye la majorité prépare son coup KO ne wayno ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni Benno Bokk Yakaar en to suudu gendira leydi Sénégal hande oɗo saaha de eɓene keblono caggal nde ɓe mbaɗi moɓodiral beele tigui samminde gouvernement mo Ousmane Sonko e gardugol kanko président groupement parlementaire mo Benno Bokk Yakaar Abdou Mbow ƴeewoyen jayde enquête ɓe mbi ko jeu et enjeu joyitno e wonande mumtugol koɓe mbiyata ko ngol laataki wadde Haut Conseil des collectivités territoriales kam e conseil économique social et environnemental hande oɗo saaha de oɗo motion de censure mo ganduɗa waɗama déposé beele samminde gouvernement Ousmane Sonko e yiide jayde enquête holko jogori wonde darde kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono ɓe ganduɗa ko CDS ɓe namdima kanko hoorejo leydi ndi e premier ministre Ousmane Sonko nde ɓe momtata wadde supprimer les fonds politiques
e yiide jayde enquête en ƴeewoytu jayde l'évidence arti koye Serigne Gueye Diop jagorɗo kalfinaɗo commerce ha e ko yitno e cuuɗi gollorɗi ɗi kanko Serigne Gueye Diop ko yitno noon eto banggue wonande état généraux de l'industrie et des petites et moyennes industries kanko Serigne Gueye Diop ne wayno ɗen golle puɗɗima to banggue wonande ko mbiyata ko état généraux de l'industrie et des PME kanko Serigne Gueye Diop ne wayno holliti ɗen golle ɗe puɗɗima kono ɓe garti kamɓe l'évidence e ko yitno e wonande Benno Bokk Yakar la bataille di crépuscule wonande Benno Bokk Yakar nde ɗo haare nde sumbani hakkunde mum e Ousmane Sonko ittude ɗum to banggue oɗo motion de censure ko haare caggal futuru e yiide jayde l'évidence ƴeewoytu jayde besbi le jour arti koye e yotno wonande ɗiɗo sungoji so tawi kanko hoorejo leydi ndi o sammini wonande assemblée nationale to banggue wadde ɗum dissoudre kono noon to banggue wonande ƴamodiral hakkunde Yewwi Askan Wi kam e Wallu kono kadi ɓe garti e négociation mo ganduɗa hande oɗo saaha de ne wayno ana waɗa hakkunde Macky Sall kam e Idrissa Seck kono kadi ɓe garti e Amadou Ba mo ganduɗa ko jeeyanoɗo e ƴamannoɓe lefol laamu leydi Sénégal ɓe garti e oɗo enquête mo ganduɗa ko kayitigi waɗa toon to ONAS tawi ɗum joofi ko mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo eau et assainissement Cheikh Tidiane Dièye jayde besbi le jour yanñima hen ƴeewoyen jayde tribune arti koye oɗo saaha yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe Benno Bokk Yakar ne wayno ɓe darima lang beele tigui ittude gouvernement mo Ousmane Sonko kono ɓe garti e déclaration de politique générale DPG mo Ousmane Sonko jayde tribune arti hen ƴeewoyen jayde L'As quotidien arti koye kan haala Ousmane Sonko sur 16 injectable yiide jayde L'As quotidien oɗo saaha Ousmane Sonko jooɗi koye 16 mo ganduɗa ko injectable kono ɓe garti e Bougane Gueye Dany mo ganduɗa holliti mette mum ɗiɗo attaque uji ɗi ganduɗa ana mbaɗe e ngoɗo wuuro teddungo Touba kanko Bougane Gueye o arti ɗum e jayde o arti hen e jayde L'As jayde li quotidien arti koye motion de censure mo ganduɗa waɗi ɗum déposé kanko Abdou Mbow e yiide mo ganduɗa ko Doudou Wade on motion de censure ɗo e balɗe 5 kamɓe kay député ji ɗi mbiyen sardiyankoɓe ɗo e aljuma mbiyen balɗe 5 ana hani ɓe dippa hen no fewi kono mo ganduɗa ko Ceerno Bocoum mo holliti alay saago ɓen ɓe ganduɗa ko Benno Bokk Yakar en ɓe daro ɓe to ɓe pawi koyngal mabɓe ɗo ɓe mbasa yaɓɓidde sibu Ousmane Sonko hokkani kamɓe sardiyankoɓe fayida kono kadi o arti e dawrugol leydi Sénégal jayde li quotidien arti hen jayde révélation arti koye Bougane Gueye Dany gardiɗo gomse bople jambar o arti omo ganda ko deƴƴere nde ganduɗa ene hawimo kanko président de la république Bassirou Diomaye Faye wondude premier ministre makko Ousmane Sonko alhaali Cheikh Oumar Diagne mo ganduɗa ɗiɗo sahaji kala ene teska poodi e nduuro e hakkude mum e yoga e won galleji diine kono kadi kanko Bougane Gueye holliti Cheikh Oumar Diagne darde mum oɗo saaha e leydi Sénégal ko bonnude tarikaji leydi ndi ko ɗum saabi holliti ne hawimo deƴƴere nde ganduɗa kanko président de la république Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko ha joni ne kalani e ɗiɗo caɗele nde ganduɗa Cheikh Oumar Diagne ene tawe hen e yiide kanko président de la république Bassirou Diomaye Faye kamɓe Ousmane Sonko ko kañumen goni caggal kanko Cheikh Oumar Diagne e yiide o mo ganduɗa ko Bougane Gueye kono ɓe garti e o mo ganduɗa ko Abdou Mbow président groupement parlementaire mo Benno Bokk Yakar tabitini wonande oɗo motion de censure beele ittude gouvernement Ousmane Sonko bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin dobinnomon kelle gadane roɓe no jayndeji ɗo e Pindi TV min dokka on aadi alkamisa janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogomin jogo moon on jarama.